Amis téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous. Bienvenue sur votre émission, comme d'habitude, chaque samedi, Feeling Peulh. Toujours, la communauté Halpoular est notre vocation. Bandirabe musibe teddube rendabe ngurdam kala to mbawdon wonde e duné adama on calminama goté mun fof inde mudum e yettode mudum Feeling Peulh ko émission mo ngandanda honema wonan do ko rendongo hande e min jogi invité spécial mo ngandanda horema son jimo e caméra o mo on beltu son jimo e caméra o mo on gandu ko gorko baddo engagé ko gorko darani du leñol foulbe Bandirabe musibe teddube mi hokkatmo o wada présenté horema ko salamou alaykoum Wa alaykoum salam en jetti lamdo kan duro e yettede o jom lamu ette dungal jom mangu e gandal woni jomirado jom bade e bawde tawdo tonudo kala ko towi teddudo teddindo kala ko teddi kisdo kisno mo kisalala gaga mudum mo arsugue fitandu woni e tamande mun en julé badjo gurey siyankobe badjo aminata abdullahi woni nelado sallallahu alaihi wasallam mo godal mudum sabi godal men ko nonne nene e baba khalifa be men dini ada kono kadi en jetti mo kanko gene jeede en gulleñol dum non ko woni kodoma a weltanam gidam machallah leñol gol bibbe fulbe beltima de tawno so nani danema en jiima e kala saha e ko gannada honema woni komba pulagu e siki ala ko activiste mawdo Bandirabe musibe teddube o woni le grand Saidou weltanam on fi hande invité men ko kanko on va parler ko faté politique mayen kal hande ko faté engagement ma darndema et leñol fulbe mayen kal et ko faté location toppere gadano ndiawtaten et ko faté gandanda horema problème baddo toni der assemblée nationale et min jehen le grand activiste en halen holko hol motivation jogunda e asalminama gidam so ayi so tawi leñol gol memama wala en memama tan njalten kalen wona hay hunde ko en fotbe haal de tawno bedi he wiide goto emin fof ene jogi lowre mun de foti remde hakkunde mun e leñol gol ko fodde fonde wonde neddo kala won ko wawi wadande leñol gol so tawi won ko kewi e der leñol gol so jam lum fof njalta haala kala ko dum wadi Saidou Tall kala ko kewi e der leñol he o yalto haala ko dum wadi odun jeme kala saha wona hay hunde ko andude mi tan e famde mi won ko ponmi wadde won ko mbawmi wadde ala badano mi ko min wadantu dum horam no mbawda wadirde badana horema hunde ni no goddo wawi wadirde wadano horum mun hunde ni ko kewi assemblée nationale ko ko dibité jaltudo yenni fulbe hay sinno won jaggirbe dum dendiragal won wiibe dendiragal en jaltino on saha kalden hen ko heewi dum wodi bo dum weli hen dum wodi modum metti hen dum aduna ko non tan neddo kalnde kalda wodat be weli woda be metti kono non yobe jew hol ko tagi Saidou Tall haali hol ko tagi Saidou Tall wadi sorti en yana e odo dibité jennudo en be mbi non ko dendiragal wonde ko serer kono mbede andi kam kala jibinaado e fuuta e kumba yummen mawnudo hen gurdo hen en andi dendiragal won kalantedo dendiragal ko wona pullo bi pullo ene foyden gandi dendiragal yano hakkunde serer e biddo pullo kono non o haali ko welimu so en kedima no haaldiri ni o haal ko welimu ha pari o yalti o wi ko dendiragal o haaldidi dum e aliu ene wonde dendangal yimbe wobbe kono non enene nangano dum ko dendiragal hay sinno o wi ko dendiragal o yafni me en jafi momo ala problème kono yo yimbe be pam kam wote en japtan e kala saha neddo yalta weli ñol ngol ko weli dum so pari wi ko dendiragal yahata hay nokku kono dendiragal wona der assemblée nationale nawi en ton ko sinude kule leydi men wodde budgetji men ha joni yewrade cadeele leydi men yewrade ngojeeji men kodo wadde dendiragal nawani en ton so ne tawi serer fotte Saidou Tall der oro walla e lawol so yenima mo mi famat wadde assemblée nationale timdo e derewol mun en hala cadeele leydi mun ne hala ngojaaji leydi mun so pari halulu hen ko weli dum wera ko dendiragal kono so tayino mbede jabanno ko dum dendiragal o wiya debiteji president Macky Sall foko wuybe d'accord dum Saidou Tall halta so tawi o wi debiteji politiciens ko wuybe d'accord Saidou Tall halta parce que wi ko politiciens wadde walla wi ko debiteji president Macky Sall wadde holko tagi Saidou Tall yalti laawi duhi mettini ko wi fulbe ay so wiyama fulbe tan enen fo en ngari ngardi wadde ko droit am ko hunde fonde wande mi yalta mi laawo won hen non jonni dum won hen jonnande d'accord arandi ko wayno communauté dum ko neddo ko foti rentati donc dendiragal to bangi assemblée nationale o lerni dum a leri assemblée nationale nawi en ton ko wadi representer
peuple. Mm-hmm. Donc so tawi kadi a yi assemblée nationale a jittima leñol c'est quelque part koko yodani joni an hol ko jogida message fade ben be gannanda horema wonbe assemblée nationale en di assemblée nationale joni ko ko guerre assemblée nationale sénégal ko ambiance woni don c'est-à-dire darnde député ji gondi assemblée nationale alors ko pamda dum en tant que min kam mi wayonude ko mbadat ton yene fof ko gonga dum nyakara aduno fof kalto njaada assemblée nationale uji en mbada tiadele kono tiadele de ede poti wodano de ngardi parce que député ji yobe ngandu ko population nawibi ton population nawiribi ton ko yobe kal ngodjaaji munen yobe kal tiadele munen yobe kal ko nawar dum en yeso yobe ngod budget ji poddi worede taw ko dewdi lawol kono so tawi wonti ko do e hare e sabotage hanani on assemblée nationale himmani san sert pas de jogo assemblée nationale kono non artude seeda tiagal ko seital duhi lawi batte leñol ngol ko wiide tan no mawdo pullo wi'an noni hare leñol ko wute baddo giye sa bornima banduma silsilti jijam sa borti koya kono non hay bornoda banduma silsilti jijam buru bortoda borta koya ko fodde monikala darade e dadanade leñol mun so tawi won ko wiya wala won ko wada so tawi ala ko wiya ala ko wada so tawi kadi won ko mbawda wadande leñol ngol to bangé demgal ngal halde ngal so tawi ko bangé jangindé ngal so tawi bangé hirjinde so tawi bangé findinde finata ada foti wadde neddo fof ko fodde fonde wonde o darno leñol makko so tawi a wadani dum tan a wadi ka farani wadde de taw neddo so tawi o wadani ko foti wadde tan on amde tiagal activiste mo gonda holko Saidou Tall wadani leñol foulbe Saidou Tall wadani leñol foulbe ha foulbe ene keptina ene mbadana dum nyalawmaaji ene njarno dum wala ene ngevire dum wala ene kalde mun wala ene manta dum ko nde tawno elastizanan yo genu yurmom yafom kanko murtudu kambe biyanno leñol wona ha siti so tayu ada dari tan ada dari ni leñol gol won ko bawda wadde won ko gonda wadde tan be keptinat golle ma won ko be keptini e Saidou Tall hay sinuni eden jidi wadde hay so en bawa wadde eden ngeto hay so eden donc wadde ko dum tagi be darade e yidde wallude en e yidde haltide e meden eden e hirjinde yo yimbe be kal demgal gal eden e hirjinde yo yimbe jangu demgal gal eden e findinde yo yimbe kal finataw eden kadi e findinde yimbe be mawnude be e teru wala jibnade be teru wala boyde be teru woto tak be jejjita hanki mabbe be jejjita futa e kumbo yumen de tawon seden biya gonga seden biya mojjere seden biya neema seden biya pamtare ko ton biyeten de tawon hakilantagal e pinal e gandal e galungu kalko bawden danji me ke teru ko ton gittuden de tawn ko ton neheden de tawn ko ton woni bajo ko dum woni pele meden ko dum woni darnde men machallah bandirabe musibe kettido Saidou Tall ma welto kettido Saidou Tall kala to way wonde ma wi machallah de tawno hande leñol gol en sohli sukabe daribe dadibe darnibe leñol hande Saidou Tall tiagal activiste mo woni enen fof en nani eden jemo e kala saha o mo wada ko fiyete social machallah hedro ko feñi wala feñani mais enen fof eden gandi ko neddo social wol ko mbattaay aduna jarani kada hala ko yimbe e koy mumen darto ko halanma machallah ko dum wadi sen gummi e ko faté assemblée nationale Saidou Tall machallah location hande leydindi ene seri kala mo jida ene waya surtout to bangé teruga location ene seri holko président wadi hen holko sabi joni location seri njidmi ko pamina min seeda hol avancement gondo eco faté location e cierna ma weltanam sa namdi ma mom ko faté location boda softa jabaade de tawno en dehors de darade daranade demgal gal ko dum woni liggeyam ko magde kubeje e yede tereji ha joni luude galle opérateur économique ko dum woni liggeyam sa namdi ma mom e der liggeyam be softa jabaade hen en ji per zamaxal ha li nyandene par rapport que loyer on wayni yo usse hay sinu woni décret o so yaltoraw eden damini do lewr wal lebididi usse kono non no haldiri ni wala nobi jidi wadirdi ni wana hunde fewnde en haani perza maxal kanko e ministre e jagorde de be jewro loyer mo bi abi ngusso be bi ko be ngussa 20% D'accord. 20% on kadi yobe pam loyer wonde usuno kanko perza maxal wonde usuno D'accord. Wodi usube wodi salibe ustude mbele ben usunobe adane joni kadi ngussa so boy dañata hay bat parce que nde wiino départ e usende ben ngussino
jon non taade ben ngusino goldo kadi yo usse est ce be do ben usunobe départ mbele ben ngussat goldo 20% mm-hmm. so boyi so tawi gallema a usino ha kadarada appartement 80000 gol kadi sa usi 20% fitika gasni wadde ene foti yewtede woto wietan yimbe be yo ngussu 20% ala foto wiede so tawi parcel appartement nento 100000 so tawi almadi appartement nento 300000 so wiam parcel yo usu 20% almadi usu 20% hawna no hawna donc foto ko wiede nokku fof yo usu tan nokku fo usu tan onon ko adino bu usu be ben gala hen parcel yo usu ta pikin gejway tiaro almadi ville kalto nokku yo usu tan dum e timo timene derewol he yewen nokku fof hol ko foti usudu usudum kono ko adinde loyer on usende yo president Macky Sall yewtindu seda mbele metre carré usama e leydi he terre hande en série en série jon non mbele metre carré usama e leydi est ce terre ji di ko yimbe ciodata di ko musani ha burti yo dum jewre yo sima jewte yo fer jewte jon non so sima jewtaka fer jewtaka ana sodi terre ma par exemple 100 millions ay hi awadi pre banque 100 millions ama hi terre ma awiyama ya usul loyer holno wayrema wallahi te ka nyamli du banque te kalis jananno mahirda do no ka jobo yimbe worobe ndartan galleji mobi gondi be be jom galleji en bi ko nemi be ala jom galleji en bi ko lubuyi banque walla ni ji tiagal leedi ni piani petani cho tereji president Macky Sall kadi il faut yewa do woto bonnande do yimbe be bonnonoro hore makko parce que ma tak hewbe jalta e makko taw ko dum sabi parce que sa jewi e der Dakar burbe heewde hen galleji burbe jogade affaire loyer ko halplerebe sarakulle dum eden gandi dum heddibe enen pille hen sede sede me ko halplerebe fulbe e sarakulle ben buri heewde do immobluji hay ville partout kalto jada donc yo jawro gede de d'abord hade makko bonirede o bonnana parce que loas adano heewbe jaltine e makko metini taw ko dum sabi neddo wonta tiagal leedi en fie en fete en ha wado tout pour hayba galliyel mudum ma xoda hen en luwa en nyama hen be da ya usu 20% taw ko bali ngonda usu 20% yo wonbe almadi be ngusu wonbe ville be yo ngusu heddibe be yo be jewno mbadde munen parce que woni almadi ko milliardairuji woni ville ko milliardairuji donc ben njogi ko ngurdi heddibe hodbe lede godde be yo be pam ko miskinebe ben ko di chodir galleji di ko en ngura hen wadde non so tay president Macky Sall wi yo fof ou c'est 20% min c'est tal bi yata hen te fere nde fewani yonde jewutinde de tawn o mbara fere wona njudu kono en wahlire ko fere fendi fedande kono biredam hadani wadde yobe jewto fere nde yobe jewto golle de president Macky Sall so wona dum yimbe heb ma njaltema taw ko dum don sabi voilà jom galleji en beltaki e ko fate ko ustate location hande sen biewi a artienne sima de série fer de série est ce que président Macky Sall wala onon dilobe ko fate loyer on kebi wadde communiquer fate be jom galle bi gandanda hore ma kam bari investir fof wadama communiquer wadama fo wadama sima pour uso ko problème greffe wadama fo wadama usay fof pour uso adorto ko dow nde tawon on so tawi neddo en janga adorto ko ba fof adorto ko les fof ko usu d'abord mètre carré ou c'est sima ou c'est jamde non non ha loyer uso donc so tawi usani fof o finiran wi loyer us dum en hauni sede donc mo foti yewtade golle de ko foti wadede ko wadama ko foti halede ko halam mon president Macky Sall kanko buri en andude ko woni ndi do leydi ko dogata e ndi do leydi yonko yo jewto leydi makko yimbe be ngura ngona e do jam sa yi neddo hode e galle en yobo loyer d'accord mais yobe jew kadi locataire uji di holko nguri e der galleji locataire wonade e galle ma donc ya heb kalis taw ko probleme min kaldo e ma mbari jugi do locataire hirande mona e galle min nawi dossier partout ha ben mbada gauche droite be ndokka locataire 6 mois be ndokka dum ha ena tawno woné galle ma funa yaltude won hen yobatani bonna galle ma ha bona taw an ka nyamlidu banque min ber jugi locataire pour laissant mona galle hitande wallahi lazim o yobani tete ñen fo avocat wertam ko ni wala ko ni ICO wiami ko ni wala ko ni parce que ben jey gedal ngal mi itti gedal ngal mi fayo juudi munen te mi yobat neddo woné galle ma pour njaltina dum ma njoba avocat jetta ICO kada yobat pour neddo yobo loyer c'est ko hunde satunde donc il faut ko be jewrundo den gede locataire uji ne ndokka dole leydi he kambe be gandi dum locataire fo wiere ko sa woné galle janando demo yobani yaltu ala sambala dem Congo minen min badiron angola min badiron haysa fesama asusa jodade le 30 ta yobaj
ala ni ya tribunal wala ya de don jaltara parce que dungul la wol jom galle kanyum je galle mudum so tay awaba yobde xotto mbawda yobde d'accord jaran kada kada wonay loi dum won logique parce que jom galle ko hen dañar dépasse nyama ko metchal ko liggey wayno comme no golle ma de do ni ko liggey ma da so ma hadima liggey ma hol ko dokkam ma donc il faut que be mbasse witan locataire ju woyna tampi locataire ju mballe loyer ne seri patiti patada yobe jew jomen gallejien bi neddo ko wadi ha hebi galle ko won ko wadirnu pour dañen wurt donc wana question walludi jomen gallejien be ta tan comme jom galle wala ko liggiyam ala ko andude ko jomen galleji di ngurata ko hay sino locataire ju ni mousi en metti ñannen be halde waji gor o wi won bidom luata sénégalais kanyum luata kobe bi momi pourquoi wi hobbe en njoba sénégalais njabata yobde heddoro ko don bada va vie tribunal galle tribunal ngabatello bimi la région so tawi ada ana wadi kosan sénégalais jabata yobde nawat mako tribunal ngabatello kodo ari en yoba kodo luwara hasumi d'accord donc yobe jew ko tagi sénégal nabe en biyen luwara sénégal nabe ko yobe jew ko addi dum ko won sénégal nabe won be do en sak fendu ma njobat ngala problème ben biira he luira wadde sa yi ni neddo ni wi gallam mi fewni ha fewi mi luwara sénégalais luami ko étranger ran est étranger en hula en yoba en wa respecter règlement mais sénégalais wonat e gallama wi wonon pot taw gallama woni donc minena min nguri dum kalda locataire jattuma asu sa fidu mo sa badu mak won ma ni jungo hal ma ko bon donc il faut que président Macky Sall jawro loi yo dal usugol 20% gol mimi yadani hen legal fof yo wot ko wadana kon wana 20% d'accord est-ce que à la plateforme bada de mettre en place ko faté location parce que souvent eden je wol locataire uji eden jogo problème et jom galledien est-ce que wadde dum communiquer kambe be dañara un problème so tawi dañi par exemple problème et jom galle ludo mo galle o an locataire holto bawta woyta dum wana jingande jom galle en ko buri hewde locataire kalnde hebde jom galle problème ko locataire o toñ wallahi lazim toujours colocataire c'est vrai kanyum buru waw toñ jom galle adi ye hokuma do appartement lewru ha lewru arata don hol ko addata mo don lewru arandemo kalis makko an hode appartement he dur suuji fof ko an woni onata ni damal haada hol ko tagata odon kaba donc ko won ko fay jawrade d'accord tagata locataire on haba e jom galle wona hay bat ko mbudidi kaliso mbudidi fu bandirabe men foulbe fouta mbiyata mbudidi kaliso addata cedelde donc locataire on en jogi droit won ko rokki dum e der galle he très bien jom galle o fotani wiide na wadma ko welidum très bien so tawi jom galle o yeyi mama nawmo lawol won ko rokkuma kono an yop ko podda yobde ko galle o sa yetti appartement o a signini contrat ko andi appartement ma d'accord kal ko welma wad hen kal no belda wurdu hen kono non kadi firtani ko andi galle woto woné galle he ha njejjira ka luudo dum il faut que l'air ma c'est très important donc so tawi a hodé galle wonbe premier wala wonbe deuxième an ko musigaaji ma sena musique som fi do en 4h du matin bumoram du DJ en hala wonbe do dana sa habé jom galle ton ko Antoine donc won désordre di badoji der jom galle mi wiyan jom galle toñataade amin toña parce que min yimbe tan no mabbe ni kono non ko buri hewde en locataire toña jom galle je il faut dum yewrte worabe kebdo tan habbe jida ko walli locataire ji ko yo président Macky Sall fam kadi woni koy wallude hobbe ko buri hewde locataire je leedi he hobbe gabo sa hiron ko 16 jours 1 million jettata ayo badu loyer ala tribunal ni don jobata do kodo arado kongole ayo barakar 16 jours gabone ayo barakar 16 jours ada wadde circuler université to welma ville kalto welma ada yaha ayo bata hay bat afamide te kadi ngusene da loyer 20% amala ko buri hewde ko walli mi wiyana walla en senegal de burbe hewde e wonbe location yobobe kayno hanis ni yobobe ko modji ko sabori ko hobbe d'accord donc so aussi yo fam ona lendi walli ko beno walli étrangers ji walli kam buru wadde tutu beno woné wallu élection be ari non yo étrangers ngar ngoran président be ngoratam voilà a halé politique c'est Saidou Tall est-ce que ko politicien ko makiste wala ko sonkiste hané ma lèr donc côté politique hané naten arène politique arène kéwdo affaire Tchernam Saidou Tall hewa non ene kala ne président Macky Sall Saidou Tall ko président Macky Sall wonde ko pullo ko e mak non do wodani min ko mi futanki ko futa gondum président Macky Sall ko tagi mbere wadamo critique ko batte four ko tagi mbere wornam tar ko gedel taw won ko jimi
mim wona sonko nadj wona passef nadj encore wona aper nadj mais à la carte aper setal ko setal setal ko fura min ko fura ngorna mi fura jingam min hayso hande hando perza makissal wadi ko lapti e der fura ko fuddi wadde ron wala ko wiya nena wadde ron paw mi hen giram wala nanir mi nopam ene wadi faide so posi candidat do dub tem der mo wornam parce que mono ligo fura so tawi makki nan ligo fura dum ko contradictoire non bimi so tawi amono ligo fura ah so tawi so tawi d'accord so tawi amono ligo holko pamda e makissal faade fura kanko holko wadi won ko hala won ko fuda wadete dum kam won ko fudda wadede kono ko wadani ko buri hewde won ko fudda wadede ko so tawi kontini adumo kontina en ji wadi goddum do dubi tem der bima mi woram Ousmane Sonko kalteddo so tawi hande hande en jetta milliarduji wala nyamlu yo tiagalide naw fuure liguno en fuure mi yi so ari mi warnam super setal ko fuura ko ligorodo fuure yidi d'accord ligorodo fuure gomi d'accord taw min ko fuure jinmi ko fuure gomi sa yi setal le fiene habe batte fasfat ndendoro ko ngalu wongu fuuto ngune yalta en ya ma en kal hen so so ma en kal en so boy donc président Macky Sall Saidou Tall wondane ma pour ka président Macky Sall ka militant mako Sonko setal wondane ma Saidou Tall wondu koy fuuta d'accord setal wondu koy fuura setal ko fuuranke wana apernajo ni passef najo il faut que ça soit clair kono so ligima fuura wala continue ligare fuur mi rewade mako kala continue de ligare fuur mi rewade la question du troisième mandat président Macky Sall holko Saidou Tall fami hen troisième mandat donc dum don ko andube be tan ngone holinde yimbe be sa hedi mo won hen andube biya kambe jey gonga sa hedi men won hen andube biya kambe jey gonga to holton ba president Macky Sall wonde ne foti ene wayi wadde troisième mandat conseil constitutionnel so tawi o addi candidature makko be mbadad valider d'accord ne wayi wonde so tawi ko 5 ans degundirdo ko hen be mbazi parce que adandi ko ma 7 ans wodi loi o vota donc loi o mi burani sikuti so tawi mo rutiro tiagal wiya ko de mandat degundirdo so tawi tan non ko de mandat degundirdo hen be mbazi dum kam o do mandat o gasni so tawi non ko 5 ans degundirdo hen be mbazi il faut ko watta 5 ans god wadde wonti deba andube kono kadi andube be nena nyihla hakkilaji imbe be en nana dum en erreur min kam ko jaggumi ko 5 ans degundirdo ko dum won ko loi wi 5 ans degundirdo am way wadde 5 ans degundirdo kono non kadi tadi loi o ari ko tiagal 7 ans ma 7 ans o benni wala fandi gazze loi o referendum o wori kadi ko enen ngori biiden kala gardo ko 5 ans degundirdo wadde non hama fota wawde wadde 5 ans goddo sa jeyi president Abdoulaye wadde do kemno den eden ngulle eden luha conseil constitutionnel wadi valider candidature holto yeyi ala to yeyi senegal nabbe bi min jaadani ma jetti carte munen dokim president Macky Sall affaire wona ron affaire ko holton bel senegal nabbe keddi yidemo hande mbele hande so namditimi leydi ma senegal nabbe ngoram don ko point d'interrogation ko namdal donc ko dum yimbe be poti ndadude parce que den gandi kam président Macky Sall quoi qu'on puisse dire hande o senegal nabbe ngusse makko parce que holliri élection locale élection législative machallah Saidou Tall eden jien nokku mo gandanda horema par exemple ko kami paren paden koy tem mo gandanda horema baddo fayda ayet nokku taw or nan don na wadé exploiter taw yimbe wonbe nokku be uri tampudi c'est contradictoire hande kalten koy nendori phosphate ene wadé ton exploiter té sen ji nendori machallah population ko population gondo dans les besoins la plupart du temps an hol ko pamda e exploitation phosphate ton nendori tiernam ko boyani mi yehino ton do video ko do way ndardi dum d'accord saha fo mbade ya haton ko camion ngaji di do way wadde zoom ni ecran o yaltini dum wala ma on jaltini dum e telemon ni ta do don jogi inshallah ko camion ngaji di ngoni yaltude don habe pay station mabbe nok ngalu abe naw mbiri halde dum so benni petrol so benni jama ko phosphate rewian hay kangé kaltédo kédugo phosphado buri hewde milliarduji parce que a djewi hande ko doubi sappo e tati chaque jour plus de 80 et quelques camions en nokka dum fay ko tiagal leedi phosphate gondo e ndé région matamo phosphado tan wawno wurde fur fof tan no anto djudda do ado yobé kono woni problème o non ko président Macky Sall e lamu mun biyammi be mballani yimbe be yo hal hen yo yimbe be kep ko poti hebde ko
bembada hôpitaux bembada centre de formation professionnelle bembada labi bemma djumaaj bemma fufkal ko jidden ha pour wadande parce que ngalumen yalta e gesse meden minen kam won ko min kaba hen ha yimbe bembada indemniser hay sino hewani hunare 200 et quelques millions de ndori 136 millions dum ari kono wana dum woni ko wadi fayide ko wadi fayide ko badane yimbe hopital uji mawdi be bada pewnan yimbe labi kura kal education men be ballayen lycée ci collège kal ko be jidden be badane parce que ngalu men sa jeewi kal to ngalu woni den leydele ko bamti sa jeewi hande Qatar wana mawnuti wana hay batte Qatar wadi organiser coupe du monde ranko moins Qatar pays mo ganduda tv hay parcel burdum mawnuti burdum hewre population donc ko moins enen non en baawa hebde Qatar en jogi petrol wona enen ba hebde moyen baado no phosphate ne nokke enen nawe te eden deji te milliardsuji di en kutortaay c'est compliqué dum wadi mbeda haro mbeda warto toujours mbeda hala hay manifestation gaaji min badino min piya hen min dogi hen min didda hen min kebi hen hunfo min jenna hen ay daroda ada walla furankobe daron yannuma wi ngel yidi ko tinede ngel yidi ko nanede ngel yidi ko andede taw non an darnde ma ko hujja ma woni yoli yoyolto kono fof ananat wallahi taw no bakido cengalal dum do buubi ndewade mun tan donc en baawa wiide en darotaaho en kaberaahi ha o do faswat pamen kam sen perdirini mi anda holto fay wala problème wona rek de ndu maxal yo wallen alors milliards ne nokke naw e ngandi kam kambe l'état o société o semi vande arinde signundire mabbe ko contrat rokki be milliards abena non so ko kon jira don fewndire talisien dum fo ko furdo ummi d'accord milliards jiran fewndire do fof ko furdo ummi machallah question phosphate bandirabe mbatene hakile no feewi hande Saidou Tall machallah addi hen éclaircissement ji baddi fayda ngande non phosphate o so yalti enen en kutorta ko milliards yu kewdi jaltal donc so tawi jeune tiukolel baddo engager darima yidde wallude ngandanda horema leñol gol enen bibbe fulbe mbawen hutorade dum machallah yenen ko yamen il faut nangen parce que enen gam en kewi yidde neddo so ummani mo huune bien o heewi faaro wala o yidgo tinede wala ala o yidgo lawde posuñ mako non jaggen hen de tawno ko engagement c'est tout le temps o hewani bodo wadde sin tiagal to message ma dernier engagement message am dernier han ko wiide foutankobe yo en darano fouta ngalu nene e fouta ngalu ngu nafta en politique mo jidda fof rew mo jidda fof yaadu election so ari mo jidda fof wotan kono woto yejjit fouta mo jeeda o machallah senegal so feewi c'est bien beau ma sha allah ne wadi faayde kono so fouta feewi ne kadi burani en de taw no ko neddo yidi goddum fof hore mun burani dum wadde batten hakkilaji ko enen pori finde enen pori fertudi ko enen pori wattude hakkilaji ngam nafen foute e kumbe men tay tama gasi eden bawi waynora do tan eden biya bandirabe tan ko ala welani ko weli duumata ko fulbe bi ko weli warata so duudani ko gido mon sehil mon Saidou Tall gorko mon dendi to hose mango manga may dow jeri kelaw sekka jamma sikke ko nange hore welendiyam mo jangari jogobe to jumaaji towi jimte e to suuji don ben biyata dendori kajel to berega jenga yeno do ju nguro do ju binda dar sugaaji bibi lenyul gol de jammul fo bilti jammul dendori bilti ko bombe sagataabe wuro mongo mojo malango arsugentengo ngaranjida ko ta jewna ha saha goddo so Merci beaucoup, Saidou Tall. Ce fut un plaisir de l'accueillir. C'est un acteur vraiment du développement, un activiste exceptionnel, un opérateur économique qui fait de très belles choses pour la communauté Al-Poulard. Mesdames, Messieurs, c'était votre émission Feeling Peulh. Comme chaque samedi, on a l'habitude de le faire. C'est un invité exceptionnel. On se donne rendez-vous prochainement. Merci à notre très cher caméraman, Samba. À la prochaine. Feeling Peulh. Merci beaucoup.